wi ebe gandi lambe men be ko nafata be ko nafata dum ko e men nafata ko koyel moro wallahi koyel moro wallahi Macky Sall kala ko wawi wadande bibbe fulbe badani ko buri dum wadde non joni so tawi o wadani fulbe way kono omo yowabe kono wona e mo itta gedal jannal e bo tottabe wona jawdi gay mabbe be dendin do be biye be jobara dum wallahi ko fonno yobde milliard million ngaji ha wayni leydi wona fuuta fof walla leñol ngol fof rendi wallahi jingi wadde kala ko wawi wadde to bangi politique parti makko no wawi yaade tan ha wiye bon min joni non bayre beedo ko militant jam burbe o daranade bur wallo dembe be walla be dum do parce que hunde ka intérêt kono hay dum joomu en badata mbiyata ko so mbadi dum den biye jingi den biye nangam wadde wiye neddo ko bandu wala ko be cikkata ko kambe dum wodani e men walla enen laamu goto e men ko mataw so wi'ama kanyum laami ne weli so wi'ama tan wi'ede tan ko laami do koye men jeyana weli kono nafde men de kam ala hen nafoore ala nay nafaani ala hen mi anda non mi soit andude no gambinaaji o laamari gambinaabe be mi yiyani Guinée Bissau wonaji joni fuɗɗi laamu anda laamari kono mbeɗa andi Macky kam e laamiɗo Nigéria o kam ballani fulɓe goppi heddiɓe ina ponno noon boom hay wallude ɓe sabu ko fodde ko kamɓe golli ɗum gollari ɗum parti maɓɓe kamɓe jingani ɗum kamɓe mbaɗani ɗum hunde fof yo waɗanɓe kono ayi heddoto ko kamɓe ɓurata famɗude ko mbaɗana kono noon ɓeyto kaalirta ɗum ko heddiɓe ɓe beela nana ɗum e gandiji mumen ɗo pullo yiya fof mbiyen ndentoɗe o jeyaka e men ko colonial ko jiɗɗo men laamade ko jiɗɗo men halfude ha ɓe kutoro helmere federbe nde adda fitinaji kaɓeɗen e nder men kamɓe enen e man jaaha ɓo e woɓɓen men ɓe woɓɓe men kanin ɗo mbiyata ko eɗen keewi yaade eɗen mbiya fullaɓe lamɗam enen jooɗi enen ɓuri ga enen ɓuri to eɗen potani noon wiide tawi neɗɗo fof so ari laamade Afrique ken fecciɓe weli neɗɗo metti neɗɗo en cuwa wonde gotum ayde Ablaye Wade laami nde wonko ɓamti e leñol makko ko alana ɗo o jingi ha yooɗi o ɓeydi hen ko alana ɗo Senghor waɗani ɗum Abdou Diouf waɗani ɗum kanko abi waɗi ɗum wadde so makkine so ari so waɗani ɗum leñol mum yo jaɓe so Baro waɗi ni ɗum yo jaɓe Afrique noon yaari heddi noon ko ina wawi wiyede wona noon foti yaarude mimi yadani e ɗum mimi yadani e Macky yo jingan men ala laamatoɗo fof yo jingan leñol mum min kam mi yadani hen kono noon goto fof yo okke gueɗal mum woto o ɗawe woto baaɗi ɗi liggo totte e ndinkaji na ñaama nani ko wandu liggi fof yo yoɓe liggeyel mum ko gaɓɓolel mum wawi moftude ko yo yaltinani ɗum tan totte won hirande mum kono noon so ƴettude leñol aɗa fawa ɗum e leƴƴi goɗɗi ɗi so tawi ko gam laamade ma mbaɗirɗa ɗum ko a waɗani gonga tawi ko ɓen ɓuuri hulɓinade walla ɓen ɓuuri ɓattade tubakoɓe walla ɓen ɓuuri lemsude tan ƴetta aɗa itta gueɗal ɓe e heddiɓe aɗa totta ɗum ɗo ko toñangue ɗum waɗi noon koɓe kalata ko so enen ne sen mbawno woni politicien ji men ɓe sinno kono koɓe yontaɓe ɗiɗo konguɗi kamɓe jabtoto ɗum minen somin jiiɗi ɗum jabtade Allah ɗo min jabato par ce que soɓe jooɗiɗima joni ɓe noddata men daraniɓe leñol ɓe ala hen ɓe noddi ɓe ɓattini ɗum ina miijono ɗum hono mbatten tawi heddiɓe ɓe e ɓeni toon e jogini leƴƴi goɗɗi ɗi ɓene joti conseil mumen e ɓattini ɗumen ɗum ɓe min gandi ɗum sa haali mbiyeɗa ko gaddo fitinaji ko jingowo taw noon ko waɗate ko toon fitinaji ɗi goni minen goni etotoɓe réglude probléme o beela goto foof heɓa ko jeeyi ko mo jeeya o totte goto fof totte haqqe mum kono so séréer laamima yo jingan séréer so jolfo laamima jingan jolfo mandinga laamol jingano mandinkoɓe gurdam men moƴƴata par ce que leydi ndi ne wawa feccade en pecce goto fof yo totte ko caɗele woni koye men caɗele woni koye men woni koye wonɓe ɗum ɗo politicien men ko galana en nafoore so Allah saabu ƴewta ko kala hen gonɗo e laamu fotno ko ɗum ɗo fottude bandu men heeɗa ɗum nde wonno yiɗande hoorema wona añande bande kono ɓe potta caɗele ɗe goni koye politique